Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alhamis hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettude serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama bertama ƴuude ñagade waw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo Mbour Mboros wawa hollude en caggal jaam duumo kono kadi Amadou Moussa maɓɓone yo hollu en caggal ɗum ne hollude wonta weltare dañmi hande yaadude e barab gorko Amadou Moussa ne plateau bisimilla ma mi wi allahumma amin ko adi foof Aissata mi salmitimama mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder kamɓe bowal leydi Sénégal sikki ala duuɓuji ma ɗi foof en mbi allahumma amin no fewi kadi en calmitimi e subake wayrude bandiraɓe kono kadi wiide ɓe wayrede waɗi kono waylare wodani en tout cas sikki ala en jewninoɓe no fewi en jetti Moussa Nia lomtinoɗo en ɗo henna kono kadi en jettima anden e darde maɗa gam humdude on aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi caggal nde mbiɗeɓe bisimilla eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko cumo wonnongo toon to hôpital mbo Maguette Lo rapport o de walla mbiyen losko ngo oɗo saaha nana tigui juuwo e bundi kanɗon gonka ko wona ɗum ko ene tawe hen rapport mo ganduɗa ko audit fichier électoral leydi meɗen Sénégal ɓeɓe ganduɗa ko lundiɓe de mbi ko tati mimata jeenayyi ni konguɗi jaajine tawe e jayndeji leydi meɗen Sénégal hande o subaka jayde l'observateur udditidama ko noon ndewi ko losko e cuumu ɓeɗo sukaɓe ha yooɓi sukaɓe nayo tawi ko tigguji toon to hôpital Maguette Lo mbo Linguére ɓe koliti wonde de ko artude on ɗon film mo ganduɗa kay ko film o caɗele no fewi ɓe kolitide wonde caggal nde parquet o kay fayi mo junggo kanko mo ganduɗa ko mennoɗo wonde directeur walla mbiyen ni on ɗon directeur gacciɗo golle muɗum moddini Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambiɗo hono gueɗe e cellal ɓalli leydi meɗen Sénégal ɗum koye yesso ɓen ɗon loskoɓe o wi de guila hitan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hay goto liggoto to banggue cellal ɓalli meeɗa waɗede affecté toon gam liggo e on ɗon hôpital kanko tigui on ɗon haali ɗum kona ɗum ko o arti e wiide wonde ñalawma nde tana o waɗata nde on tuma o wonno ko toon to Diourbel nokku mbo yano ƴeewoyde debbo bakko o lembel ɗum ɗon noon o arti hen gam ha joni huccidde ko yewti ko e ɗiɗon konguɗi jaajine tawe e hello nayyi e nden jayde l'observateur li quotidien ko wi ndenne koye ɗinon konguɗi arti ɓe mbi tan de ko hôpital Maguette Lo mbo Linguére procureur oɗo saaha hande udditi hen ko wiyete hono information judiciaire gam fewde omo ganduɗa kañum woni walla ni mennoɗo wonde directeur on ɗon hôpital kono kadi e wondi mon ɓe gollidanno e nden ɗon gollol jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari e titre goɗɗo mbo kalden e subaka he ne wayno nden ɗon jayde wi koɗo audi fichier électoral woni tan yurde ko fate banggue hono gonka hono ko wiyete e sumgoji leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde de ko nguɗo gomu wiyetego hono FRN wambungu lundiɓe leydi meɗen Sénégal kañum de kolliti ko jaadani ko yewti on ɗon conclusion woni tan nden ɗon tonggode nde ɓe mbaɗi kamɓe ɓe hakkille mumen yaaji to banggue hono sumgoji ɗen konguɗi jaajine tawe hello joyyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde Walf quotidien nden ɗon ne arti ko yewti on ɗon fonno ɓe mbiɗe ko caggal nde ɓen ɗon jurni ceggi ceeɗi kolliti wonde de ina wayno leydi Sénégal to banggue sumgo gueɗɗe kadi ne ndewi lawol caggal muɗum opposition de wi ko yaadani ɗin ɗon konguɗi e on tuma noon jayde siftinen wonde riwtude ko fate banggue gueɗe baɗni ɗum ɗon de koko ɓooyi wona hande guila leydi meɗen heeɓani ko wiyeti ko e indépendance ɗum ɗon woni ko jayde yanñi e hello tati e nden jayde witende Walf quotidien jayde tribune nden ne arti ko yewti on ɗon fonno ɗum ko caggal nde ɓen ɗon haqqilanteɓe ɓe hakkille mumen jaaji to banggue hono fichier électoral ɓe kolliti wonde de ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni lundiɓe kolliti wonde ko tati memata jeenayyi tade ke woni ɓe mbi koɓe jaadani ko fate banggue e miijo ɓene wayniɓe caggal leydi Sénégal gam yurnade ko fate banggue hono on ɗon fichier électoral ɓe kollitide wonde ko gueɗɗe wonko niɓɓiɗi hen aɓe jaño hen e hello joyyi e nde jayde la tribune vox populi ko adi nden yillo yi ko toon to Ndengler nokku mo ganduɗa hande ne jiibi no fewi to banggue podiral jeeyi leydi ɓe kolliti wonde noon ko caggal nde o yano toon oɗo activiste biyeteɗo Guy Marius Sagna jana toon gam nangorande ɗin ɓesguji hollitama wonde de ko mbaɗa toon gueɗe kantoriɗe ha wutte makko seeka no jiiruɗon e natal ngal gam widde ko ɓesguji woni hen toon to nokku biyeteɗo hono
ñaning kañumen de ene wayno ceehi wuttiba ko gulle makko leydi ɓe mbi tan de ko saaha musɗo wonande omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna e on tuma noon kanko mo ganduɗa ko activiste o de o tuumi tan e ngal ɗon badal ko maire gonɗon wuuro wiyetego hono Malicounda. Jeyde Dakar Times eɗen gandi kanko Guy Marius Sagna omo jeeya e saliɓe kala ko fate banggue hono gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kañum woni gueɗe leydi France e on tuma noon Jeyde Dakar Times kañum de arti ko fate banggue hono ko wiyete réforme ɗe copareje France CFA ɗe leyɗele meɗen ñamata ɓe kolitiɗe wonde ko tabal mawgal ngal leydi France fuɗɗi wadde fanno gam lomto on ɗon ɗen copareje biyeteɗe France CFA e on tuma yaɓane ɗe on kalis biyeteɗo hono ECHO. Jeyde Stade coftal ɓalli uddata dam ko natal omo ganduɗa ko Edouard Mendy yidde andinde de on ɓiɗɗo Sénégal najo waɗi match mantiniɗo hanki e yesso le merengue ɓe Zinedine Zidane ɓe koliti wonde de ko kamɓe ɓe ganduɗa ɓe kay ko Zidane e wondiɓe muɗum piyama hanki toon to Stamford Bridge on e stade mo Chelsea ɗum jeeyi sababu noon Chelsea yewte dawal biyetegal final ɗum ɗon noon waɗa ko wiyete ko hono 100% club ɗe ganduɗa ɗi ko anglais e ko yewti e on ɗon 8e de final wadde ko Chelsea walla mbiyen on ɗon final ko Chelsea tigui e ɓe ganduɗa kañum woni Manchester City e on tuma Zidane de weltanima ɓen ɗon Chelsea ɓe wi ina kay mérite on ɗon qualification Thomas Tuchel kañum de weltanima jouruji muɗum ɓe ganduɗa kay mbaɗi match mantiniɗo caggal muɗum noon ɓe garti histoire wonde ko oɗo final tigui waɗata final uji 7 ɗi ganduɗa kay ko club aji leydi gotiri ina kawra kono de toon to Angleterre kongol waɗi laabi 3 caggal 2008 2019 ko 2021 wattata ko yewti ko e ngal ɗon dawal tati ɓiɓɓal caggal muɗum noon répétition générale noɓe mbi saabu kay woni samedi e onon championnat toon to Angleterre no wayno de Chelsea ma yitodire e Manchester City kono ɗum koɓe garti e areji classe ɗi ganduɗa ɗi waɗi ɗum on garti e leydi Sénégal woni Edouard Mendy ko 3 arrêt o waɗi eko yetti on ɗon match woni arrêt de classe noɓe mbiri caggal muɗum kadi no wayno o waɗi ko witti ko 8 clean sheet manam o gardi tawi hono o markaka but ɗum ɗon woni ko jani ɗi garti oɗo subaka hande Aissata ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadani oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa ina anda noon sen uddi e ɓoore nde ɗon woni ko ɓuri tengtude jayndeli ɗi eɗen dañi noon ko habitude udditde e ɓoore wonde woni banggal international walla mbiyen kabaru caggal leydi kono noon haɗen yaade caggal leydi Amadou Moussa en garatane oɗo conférence mo ganduɗa dañino conférence islamique ko ɗiɗo bijo mo ganduɗa dañi hikka ɗum ɗon noon koto Cambérène wonno koye ɗiɗon oɗon conférence noon kettotoɗen biyeteɗo Ousmane Makali arana en holko saabi conférence o kono kadi holɗoɓe tolni e banggal oɗon conférence koye micro Moussa Oumar Bari wonno e wondude Tchad. Assalamu aleykum on bandiraɓe julɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeɓoɓe ayaw haalirde Pindi TV en jetti musidɗo mon musidɗo men Abou Samba Diop e équipe mon elɗo hen arde ɗo hen hande e galle mawɗo men ceerno men wasila men ceerno Abdoul Ba toon to Hawre e ɗo hen e galle makko Cambérène 2 e arda e gardugol ɓiyi ko ceerno Samba Ba arde en noon ko ñalawma moƴƴere gonɗen koye lewru korka gonɗen kadi koye ñalawma deftere Ɓuranul Karim so deftere haalama tan foof haalama ko ñalawma yewtere ɓe mbiyata conférence yewtere ko fate siira ɓuure nelaɗo ɗum noon addi ɗo yimɓe fof gaari e keewal hande gallo heewi ɗo e Cambérène won ummiriɓe Fouta won ummiriɓe Gambie won ummiriɓe Mauritanie won ummiriɓe Mali hikka waɗi daawal ɗiɗaɓal ko oɗo conférence no yuɓɓine ɗo henna eɗen jetta hen mawɗo dayira o ceerno Abdoulaye Dia e wonduɓe ɗo hen e sayiraɓe ceerno Dia ceerno Thiam e an musidɓe e kamɓe foof mbiyan tan kadi rewɓe gaari no feewi aɗa andi hande aduna hande o kala ko mbatta so rewɓe jaggani hen kamɓe ne mbaɗi hen délégation ngaji baɗɗi fayida gaari ɗo kadi conférence o ceerno Kebe e ceerno Kanli garti e gurdam nelaɗo e ɓuura nelaɗo kadi ɓe garti kadi e wajodirde e ɓesguji enen worɓe enen rewɓe no gurdiɗen nder galleji men ɓe garti e ɗeɗon gueɗe fo mbiyen ko ñalawma pattam lamiw ko ñalawma deftere Ɓurana hikka waɗi dawal ɗiɗaɓal eɗen jetta julɓe foof so won kadi ko ngakki hen eɗen jafno yimɓe en jetta ceerno Samba no fewi no fewi daraniɗo no fewi ha ñalawma wooda ha yuɓɓina wondude e miñi ko en ceerno Alpha ceerno Am Tidiane eɗen jetta bandiraɓe foof.
noon tigi on kettima hen mo ganduɗa kanko woni Ousmane Makali ko jarnude tan no feewi Moussa Oumar Bari e wondude Thiat ɗum ɗon noon garen Amadou Moussa e banggal gongal walla mbiyen tan kewno ko toon to ganduɗa kañum woni Cambérène 2 haade en artude noon e banggal international meɗen no mbaɗirten ɗum subaka alhamisa fofo yaade caggal leydi addana on toon ko ɓuuri tengtude hande noon koye hoddiɓe meɗen jeeheten woni ɗo ɗo ganduɗa kañum woni diwan mo Mauritanie toon noon Amadou eɗen mbawi wiide eɗen keewi toon yeeɓiyankoɓe ko salmindeɓe tan e oɗo subaka alhamisa hande Mauritanie naɓe foof ɗum noon Amadou Moussa toon to diwan mo Mauritanie ina anda hakkude président ji ɗiɗo yette mataw won tan malla mbiyen tekkere ina luuɓay hakkude mabɓe kanko mo ganduɗa kanko wonno toon gardiɗo leydi ina wiye Mouhammad Ould Abdel Aziz e gonɗo ɗon gardiɗo leydi oɗo saaha ni wiye Mouhammad Cheikh Ould Gazani Gazwani ene wona sabaɓe ɓe ma jafa ɗon hande motannaɓe Gazwani ko noon de Amadou Moussa ko ɗum noon hakkude mabɓe mataw tekkere ne luuɓa hen te Amadou Moussa noon ko ɓuuri hen hawnade ko woni kanko Mouhammad Ould Abdel Aziz o gembuno ko gonɗo ɗon président joni o holko woni hakkude mabɓe Amadou Moussa mataw an ɓuuri mi andude ko kewi Mauritanie bon surtout an hoore maɗa humpiri Mauritanie no fewi mi faami ɗum donc Aissata no mbiɗani ko noon ko namde ɗe ganduɗa ɗe ene garta kala e saaha yimɓe ne jiiɗi famde hol ɗum wayata ni saabu hewani yiyede Afrique en tout cas to neɗɗo faye yaltude gemba goɗɗo mo gembuɗa aussi vraiment aɗa tampinire honon ni hen e saaha laamu muɗum e on tumno namde ɗe keewi won hen wiyoɓe beele ɗum ɗo ko ɗum gonga ray gonga beele ko losko gonga ray gonga est ce que Mouhammad Ould Abdel Aziz ko wiya ko ene woodi ɓe hen ne mbiya beele wona ullude e guite Mauritanaɓe leydi ha kay mbasa haalde e ko wanno e saahaji e dumunaji ɓennuɗi ɗum eɗɗen ɗo hande ne wayno waɗa décortiqué manam famde beele sikkeji goɗɗi hakkillaji ɓesguji ɗi ko gonga walla wona ɗum ɗo noon Aissata ko adi fof eɗen mbawi tan hunde ganduɗa nde hen saahaji mbiya enen nanni kono hen banggue goto kadi aussi nannaki saabu eɗen gandi kanko Mouhammad Ould Abdel Aziz mbiɗen ara emo ganduɗa ko Mouhammad Cheikh Ould Gazwani ko gollidiɓe guila dawa dawi guila ɓe goni koninkoɓe haaɓe gaari e pouvoir donc no eɗen mbawi wiide ko ɗum miñirade e mawdirade walla mbiyen ko gollidiɓe junggo nano e gollidiɓe junggo ñaamo kamɓe foof noon sa ƴeewi mataw ɓe gollidima mo ganduɗa kañum woni biteɗo Mawya Ould Sidi Ahmed Taya somi tonganima tan e mbaadi kuuɓal mataw kamɓe ɓe ɓooyi palais de la république mo leydi Mauritanie guila mataw nde won hen gaari e pouvoir won hen so gaari ko ɗon tawataɓe so jeehi ko ɗon gaccataɓe eɗen ciftoto kanko Mouhammad Ould Abdel Aziz o arde pouvoir koto banggue coup d'état mo waɗi coup d'état o noon ko on wonno président Mauritanie gardiɗo suɓede to banggue carte ene wiye Sidi Mouhammad ne wiye mo mbiyata ha joni Ould Sidi Ahmed so tawi en jumani inde nde en tout cas wonno ko 2007 mbo wonno coup d'état te on tuma hawri ko leydi Mauritanie ene wooti kuulal ene harmini ko yewti koye coup d'état e on tuma wonno ko 2008 pardon yimɓe jaafo e on tuma noon nde o ari pouvoir nde ko 2 ans o waɗi hen o manam o organise élection ngaji kanko hoorema ko yeehi ɗin élection ngaji e on tuma o gagni Mauritanaɓe heewɓe noon ina jogui caɗele ha joni wawde heɓtindema e on ɗon tuma saabu wiyede wonde o gollidima e Mawya e saaha événement ji woodi ko waɗi kanko wonno ni wonno nayni e gueɗe mbaɗe noon foof ene wiye kadi wonde tengti adni wadde coup d'état ko famde wonde ko jogonoɗo ittede e ko wonno ko toon to banggue woni toon to banggue palais e on tuma noon o faami ɗum law o waɗi coup d'état o mo ganduɗa ko kam woni président cuɓaɗo woni ko wiyete élu démocratiquement élu so tawi en mbiri noon e on tuma noon guila nden ha hande omono jokki laamal leydi ndi ha nde accir laamu ngu caggal 2 mandat sikkunoɗo noon wonde so tawi mi addi dofeyam no mbiyata ni woni kanko ganduɗa ko Mouhammad Cheikh Ould Gazwani ene gasa kala ko tumetono walla sikkeji gonnoɗe hen ene wawa ɗum noon asse ubbe hono no asira ubba e saaha lomto Mawyaji manam lomto Mawya en foof noon honno gueɗɗe mbano ni kono noon hunde nannaki Aissata e manam e fannu goto saabu a wawa jeeyede walla tumede e wargoji ɗi ganduɗa ɗi ko wargoji mawɗi e on tuma gona lamɗo bon jalta gacceɗa hono ni taw huccita e laamu
ɓe jiiɗi wadde ko hono no mawuya horno ɓe mbaɗirno mawuya o saha nan toon to Qatar ene jeeya e président ji ɓurɗi warde ɗo ene Afrique donc ha ɗo hay goto nanta wonde dossier mawuya hay goto nanta omo foti waɗede artiré toon to leydi Mauritanie donc ɗum ko ɗum probléme mawɗo sa daari hen banggue ko sikkeji mbowɗi wiyede wonde ko ullete guite ko leydi ullete guite ɓiɓe leydi Mauritanie naɓe saliɓe wonde gonɗinde kanko Mouhamadou Ould Abdoul Aziz ene wayno o warani kono kadi hen banggue eɗen mbawi wiide kanko Wul Gazouani guila o ari o haalani hakkude mabɓe o woni koye gollude manam omo yiiɗi andinde yimɓeɓe o yiiɗi laamorade ko jaam o yiiɗi laamorade aussi ko potal o yiiɗi laamorade aussi ko wiyete démocratie kono foof e wawi ɗon en tout cas ene tundi hakkillaji vraiment yimɓe hewɓe saabu ndeɗon ñaworde ganduɗa hande ene jiiɓi hakkude ɓeɗon ɗiɗo kala noon tigi Amadou Moussa mbiɗa ko jaam potal e démocratie kono est ce que ɗi tati ɗi limɗa nani toon to diwan mo Mauritanie to a haali kadi hunde ko waɗi fayida woni mawuya dossier ji muɗum nanetake a wi o mo ganduɗa kanko woni jaltuɗo o kañumne koɓe mbatta ko est ce que wona ullude leydi e guite Mauritannaɓe walla guite africain ji foof ha wiye aɓe nayi lawol tawa ɓe ɓaɗake taw lawol ni saabu koko ganduɗa yete ɓooyi ko sewi ɓooye ɗiɗon laamuji ta hande dossier ji haydara nanaka hen Amadou Moussa so tawi en gadirima namdal ma gandal ngal eɗen mbawi wiide jaabol ngol ko ala par ce que démocratie so en tournima e rapport aji kewɗi ganduɗa ɗi inana jalta toon to leydi Mauritanie gummo caggal leydi mbaɗa losgoji ene wawi wiyede potal ngal ala toon potal ngal ala to banggue gollorɗe laamu ngu potal ngal ala to banggue yoga e nokkuji potal ngal ala e to banggue yoga e gollorɗe ɗum ɗon wadde eɗen mbawi wiide ko potal wodani toon saabu won gueɗe ganduɗa lawɗina kono kadi dokkaka dokkidaka denagal ɓesguji leydi Mauritanie kala e kuuɓal ɗum ko goho gueɗel ɗimmel nguel mbiɗa sikki tan aysata so tawi neɗɗo ari wi ina laamoro laaɓal sen dokkiri yeeru sa wi aɗa fitta galle bon poɗɗa fittude ko galle o foof kono wona fittude galle ha paata dulto yoga e nokkuji pamirɗen Wul Gazouani e banggue ñawore leydi Mauritanie no waɗirta ni tan ko dultade saabu mbiɗa sikki hande kala poɗɗo ñayde walla kala poɗɗo jopede e ñawoje e gueɗe baɗe won hen to banggue corruption to banggue wargoji to banggue lebte to banggue machungagu to banggue gueɗe kewɗe limtiɗen ɗo ɗe foof mbiɗa sikki ko mawuya foti wonde numéro 1 hande poɗɗo jopede e fanno te omo wuuri o mayani omon toon to leydi Qatar donc mbiɗa sikki laamu leydi Mauritanie ene wonde ko ganduɗa kañum woni to banggue justice o ina foti vraiment ummanade jopomo o kanko wona neɗɗo numéro 1 nde goɗɗo rew hen saabu Mouhamadou Ould Abdoul Aziz eɗen mbayide ko almudo makko walla ni ko manam ko gonnoɗo caggal makko kanko Wul Gazouani ko noon goɗɗo e goɗɗo foof ko noon yimɓe heeɓa hen nana e pouvoir o to banggue jagorɗe ɓe nana to banggue laamu ngu woni banggue koninkoɓe ɓen foof ndewno ko caggal mawuya hande ne joopa ene moddi wonde wargoji ɗi ganduɗa ɗi ko événement ji 1989 ha 1991 wadde jogorani laftude Amadou Moussa ko ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaabi banimo debbo Aissata Ndiaye wonno banugol ko Amadou Moussa heɗen noon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat